Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu jeɗɗaɓo on e nder nde ɗo deftere, Al-Wajiz fi Fiqhi Sunnati wal Kitabil Aziz. Darsu jeɗɗaɓo on kadi e nder kitaabu arano on, Kitaabu Tahara. Yo Allah hawru nde sawaba. Karama ko min maaki jooni, Sunanul Fitrati, sunnaaji muulande neɗɗo, sunnaaji fitra ɗin. Ko wiyetee fitratu? Al fitratu allati fatara annasu alayha, on fitra mo tawatara Allah muuli yimɓe ɓen e hoore mum, ko faanda o fitra ɗo on awa, ko tawata kon hara ko huunde nde yimɓe ɓen waɗayno ado lislaamu arde, islaamu ari tabintini ɗe. Ko huunde nde tawata hara tagudi neɗɗo on tigi no jaɓi labeede mum, no jaɓi moƴƴugol mum. Ɓe holli jooni sunanul fitrati, sunnaaji fitra on, e hino ɗi. An Abi Hurayrata, eggaama e Abi Hurayra, radiyallahu anhu, yo wele Allah won e makko, qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on maaki, khamsun, joyi, minal fitrati, ko jeyaa ɗum e fitraaji ɗin. Nelaaɗo maakaali ɗiɗo fitraaji ko ɗo ɗi hatti e o hadis. Ɓe maaki tun joyi ɗin no jeyaa e fitraaji ɗin. E hino ɗi, ɗin joyiiji, al istihdaadu, sembugol ley wuddu, ɗum wiyetee istihdaad. Gollitirgol laɓi, semba, maa rasoir, maa kala ko ittirtee leyɗi sengo ley wuddu ndun, sengo takko awra on awa. Wal khitaanu, e sunndingol, sunndingol ngol kadi ko jeyaa ɗum e sunnaaji fitra. Wa qassu sharibi, e mekkugol sunsunkooji ɗin. Wa natful ibiti, e ɓorugol leyɗi leynooki. Wa taqlimul azfar, e herñugol peɗaali ɗin, ɗiɗo piiji joyi ko jeyaa ɗum e fitira. Hadis aroowo on ɗo ɓeydeten yanñigol ɗiɗo piiji joyi e mon, inchallah. E hino, ɓe holli wa an Zakariya, eggaama e Zakariya. Zakariya o ibnu Abi Zaidata, ko ɓiɗɗo Abi Zaidata on. An Mus'abi, eggude Mus'ab ibnu Shaybata, ɓiɗɗo Shaybata on. An Tolqi, eggude Tolqi ibnu Habibin, ɓiɗɗo Habibi on. An ibnu Zubayri, eggude ɓiɗɗo Zubayri on. An Aishata, eggude e neene Aisha. Yo wele Allah won e maɓɓe. Qalat, neene Aisha maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on maaki, ashrun, piiji joyi, piiji joyi, ashrun, piiji 10, afwa, joyji ɗin ko ɓaawo. Ɗo ko piiji 10, ashrun, piiji 10, minal fitrati, ko jeyaa ɗum e tagudi e muulande, jeyaa ɗum e fitra. E hino ɗi, qassu sharibi, mekkugol sunsunkooji ɗin. Ko wiyetee sunsunko ko leeɓi fuɗayɗi ɗin ka hoore tonndu dowuru, ko ɗum wiyetee sunsunko. Ɗin ɗon ko e ɗi mekke, Nelaaɗo maakaali fembugol. No woodi toode Imam Malik, ɓe maaki kamɓe, si tawii goɗɗo fembii ɗin, mo duwaa regileede seeɗa. C'est pourquoi haray o lunndike. Ko Nelaaɗo maaki kon qassu, ko mekkugol ɗi. Wondude noon, si on tigi fembii ɗi, maa o waɗi produit ko ittirta, en waawataa konndangol on tigi. Ko on tun almuhimmu ko e ɗi iwu ɗon. Si ɗi wonii ɗon, ɗi kaanine neɗɗo on, ɗi ñeddina mo. Sunsunkooji ɗin ko itte. Wa ifa'ul lihiyati, e yaafagol waare nden. Yaafo nden ɗon woni few, hara memaali huunde e mayre. Ɗii ɗoo, ɗi tawata hara ko sunna annabaaɓe feƴƴuɓe. Ɗum ɗoo ko tawata hara ko fitra, hay yimɓe ado lislaamu no jaɓi moƴƴugol mu'um. Haqqille ɗen tun tagude neɗɗo on tun no jaɓi labeede mu'um, yimɓe ɓen ari lundi. Ɓe fembi ba'e ɗen, ɓe acci sunsunkooji ɗin. Ɓe wi'i Nelaaɗo, a menen, ko men kulle. Ko yamirɗaa men kon, men lunndoto. Ko yimɓe joomiraaɓe haqqille ɓen jaɓi kon, menen men yalti e dental joomiraaɓe haqqille ɓen. Yon ɗum ko qassu sharibi, ko mekkugol sunsunkooji ɗin, ko itte leeɓi ɗin, ɗin ɗon no kaani, ko yiw. Wa ifa'ul lihiyati, e yaafagol waare nden, sukkinande nden ɗon tan e meeme. Ko e nde peeñe, nde dankee haa moƴƴa, waare nde wonaa meeme. Wa siwaak, e gosagol. Gosagol ngol no tenti e alhaaliji, ɗum fof ara yeeso. Wastinshaqu, e sorkinorgol bil ma'i ndiya. Ɗum ko sorkinagol surtout ka salligi. Sorkinagol, ɗum ko lootugol budde kine ɗen. Wa qassul adfari, e herñugol peɗaali ɗin, herñugol peɗaali ɗin, peɗaali ɗin koye taƴe, woɓɓe goo kadi cewti wii ɗo kadi men wakkilaaki. Tawi peɗaali fuɗanayɗi ɓe ɗin, ɗin ɗon yonantaaɓe, e ɗaɓɓi peɗaali ko ɓe tokka. Tokka peɗaali juuta. Wa ghaslul barajimi, e lootugol guƴe kolli ɗin. Al barajim ko jam'u barjama, no fira ley ga. Ɗum ko aqdul asab wa mafasilaha kulliha. Ko ka guƴe kolli ɗin fotti, ko guƴe kolli ɗin wiyete barjama. Jam'u on ko barajim. Lootugol guƴe kolli ɗin, ɗi fof majji. Wa natful ibti, e ɓorugol leyɗi ley nooki. Leyɗi ɗin ka ley nooki, ɗin ɗon koye ɓore. Ko ɓuri kon sa fembi waɗa e puƴe. Ɓorugol ngol noon no muusi. Si tawi kadi produit waɗama iwi ma fembama kadi en kondanta on tigi. Almuhimmu ko ɗin ɗon kadi iwi. So wona ɗum on tigi luuɓay. Wa halqul aanati, e fembugol leeɓi ɗin ka sengo ley wuddu, wiyete al aana, ko takko leeɓi fuɗay ɗin ka sengo takko awra. Ko ɗum wiyete aana, fembugol ɗin ɗon leeɓi, hiɗi mari inde e pular. Wanti qaasul maa'i, e laɓɓinorgol ndiyam, ɗum faanda on, ɗum ya'ani ko faandu al istinja'u. Ko taññagol, taññorgol ndiyam, ɗen andi ko faandu ɗum ko saƴƴorgol ndiyam, ɗum ara yeeso. Qala Zakariya, Zakariya goɗɗo e filliɓe hadisi on o wi'i, ɗen andi Zakariya oɗo, ko on woni ko filli hadisi on eggude e Zaidata. On ɗon Zakariya o wi'i, qala o wi'i, kanko kadi o wi'i, qala Mus'abun. Mus'abu wi'i, Mus'abu on ɗon ko Mus'abu woni ko filli hadisi on e Shayba. Mus'abu wi'i, "Wa nasitul asirata." Mi yeggiti sappa ɓun ɗum, ɓaa ko piji 10 mi wi'a. Mi yeggiti sappa ɓun ɗum, illa si wona an takuna laato on ɗon sappa ɓun, al madmadata ko wusɓagol, wuyɓagol wiyete ɗum. Wuyɓagol. Donc haray ɗiɗo piiji ɗi limtaama ɗo, fii won ɗum karma ko men jantani, Sunanul Fitra e dambugal fii laaɓal, ko fii julde le wonɗen e janngude. Fii won ɗum. Sunnaaji fitra ɗin limtaama e dambugal fii laaɓal. Ko fii julde le wonɗen e janngude ɗo. Ko fii laaɓal, fii ko yowndiri e julde wonɗen e janngude. Hii, ittugol ɗiɗo no jeyaa e laaɓal, waaseede ittugol ɗiɗo no jeyaa e ronkugol ko wiyetee ko heɓugol laaɓal. Si tawii goɗɗo woni ɗi yamiraaɗi e itte ɗo, ɗi ittaaka, on tigi haray no wondi e tuundi. Haray on tigi no wondi e tuundi. Haray on tigi no wondi e tuundi. O wii, e hino ɗi. Asrun minal fitrati. Piiji 10 ko jeyaa ɗum e fitra, tagudi neɗɗo. Bi maana muulande neɗɗo on ko jaɓi. Qassu sharibi, e yewti ko won ɗum ko mekkugol hon ɗum. Sunsunkooji ɗi. Wa ifa'u lihiyati, e yaafagol waare nden. Akhi, mawlu, wokkude ma nden ndaara ko honno fewndori. Min mi sotaaki ma ka wonɗaa ɗon, ko hiɗa suti hoore ma. Hiɗa suti hoore ma an. Suti hoore ma. Nelaaɗo maaki ɗum ɗo, ɗo awa. Nelaaɗo maaki ɗum ɗo. Wa ifa'u lihiya. Wa siwak, e gosagol. Saa'iiji ka ɓuri foddude e goseede ɗon ara yeeso ga. Wona salde, wona saanga on tigi immi e ɗoyngol. Ma saanga on tigi faala janngoɗo Qur'an, ma sallegol, ma juulugol. Wa siwak. Wastinshaqu bil ma'i, sorkinargol ndiyam ko faanda ko lootugol budde kine ɗen. Ɗum ɗo fof ko jeyaa ɗum e laaɓal. Wa qassul azfari, e herñugol peɗaali, hara on tigi waali wa colli. Si tawi woni peɗaali ɗin herƴaa, ittaaka, tuundi ndin waɗɗondira e senngo ley mum ko ɓuri. Duwanaaka feƴƴigol wonande helli faaɗo balɗe 40, o taƴaali peɗaali makko ɗin, o femba sunsunkooji makko ɗin, o O femba leeɓi ley ɓuddu. Haana. Si ɓurii ɗon tun haray feƴƴiti, surtout woɓɓe no mari cukuli moƴƴa, leeɓi no e woɓɓe. Ka neeɓi seeɗa woo, si tawii ɗii piiji ɗoo ittaaka, leeɓi ɗi ittaaka ley wuddu, leeɓi ɗi ittaaka ley nooki, on tigi luuɓay. Feere woo alaa, luuɓay. Luuɓay dus, ko ɗum waɗi ɗoo, ko ɗum ɗoo ko jaɓe e laaɓal. Il faut être propre. Neɗɗo duwa laaɓude. Wa ghaslul barajim, e lootugol guƴe kolli ɗin, ɗum ko faandaa ko newe ɗen hare. E kaf, newe ɗen fof. Si tawi wonaa ɗum kadi ko ɗum mi faami e muuɗum. Wa natful ibti, e ɓorugol, natfu, ɓorugol al ibti, leeɓi ley nooki. Wa halqul aanati, e fembugol leeɓi ɗin ka ley wuddu, ka takko awra. Wantiqaasul maa'i, e sorkino e kan e tanñorgol ndiyan. Ɗen anndi yimɓe Masjid Quba ɓen ko ɓe mantiraa ko sabu hiɓe laɓɓinora kaaƴe, ɓe jokkintina on ɗum ndiyan. Yaani ko faandaa oo ɗoo wantiqaasul maa'i, yaani al istinjaa'u, ko tanñorgol ndiyan. Sabu ko ɗum laɓɓinta. Qaala Zakariya, qaala Mus'abu. Zakariya wi'i, wa Mus'abu wi'i, wa nasiitu al-aashirata, mi yejjiti sappaɓun ɗum, illa an takuna al-madmadata, si wonaa hara laatoo ko wusɓagol. Ɓe holli jooni al-khitaanu, ko wiyetee kon sunningol. E nder sitiraaji ɗin fof, ɓe lintii piiji ɗiɗi. Ɓe maaki al-khitaanu sunningol. Wal khitaanu sunningol waajibun, ko waɗɗii ɗum de, fii haqqi rijaali wan nisaa'i, e haqqe worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Hay fii no woodi wiiɓe hella worɓe ɓen ko waɗɗii ɗum, hella sonnaaɓe ɓen non ko mustahab. Kono ɓee ɗoo wi'i ko no waɗɗii, li annahu min sha'airil islam, sabu ɗum ɗoo ko jeyaaɗo e maandeeji lislaamu ɗin. Allah daali, "Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Si tawii ɗum ko jeyaa ɗum e maandeeji lislaamu, haray no waɗɗii e ɗum mawninen. Sabu mawnini ɗum ko jeyaa e kulol Allah, no waɗɗii e hulugol Allah. Wa qad gomɗii qaala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabaajo on maakani li rajulin, wonande gorko, aslama, silmunooɗo. Nelaaɗo maaki, "Alqi anka, bugo ngay e ma sha'aral kufri, cukuli heeferaaku, waxtanin, sunnino." Bi maana no e jaasi goɗɗo silmii en fembay mo, itten cukuli heeferaaku ngun e makko. Si o sunninaaka, sunninen mo. Si goɗɗo silmii tawi o teddinaaka, ko en teddin mo. Kono en yettii Allah tawde mawɓe men ɓen hiɓe hittini fii ɗum ɗoo. Fii ko wiyetee kon sunningol, ɓe derfaali ɗum few woni. Sunningol ngol ɓe derfaali. Waxtanin, sunnino. Wa huwa, ko ko wiyetee sunningol, min millati, ko jeyaa ɗum e diina, ɗum no jeyaa e diina Ibraahiima, annabi Ibraahiima. Sunningol ko jeyaa ɗum e diina annabi Ibraahiima. An Abi Hurayrata, eggaama Abi Hurayra, anna nabiyya, no annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, qaal, nelaaɗo maaki, ikhtatana, afwa, ikhtatana Ibraahiimu, sunninaama, maa sunninike, sunnintinike annabi Ibraahiima, Khaliilur Rahmaani, njaatigi Allah yurmeteeɗo on, ba'da ma atat alayhi, ɓaawo ko ari e hoore makko, 80 sana, duuɓi 80, ko on sene o sunninaa. Kanko ikhtatana kadi, ko on ɗum, ko istaf'alala. Mi waawaa peesude ngal ɗoo. Almuhimmu ɗoo, ko kanko waɗi. Donc, o sunninike, o sunnintinike ɓaawo nde ari e hoore makko duuɓi 80. Ko on se o sunnintini. Wa qad gomɗii qaala Allahu, Allah on towɗo on daalani nabi wonande annabaajo makko on Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Summa refti awhaynaa, min wahayni ilayka e ma honɗum, an ittabi, jokku, millata Ibrahima, diina annabi Ibrahima kan, hanifan, diina accutuka kala ko boni, jokki ko moƴƴi, wiyetee hanif. Ko ɗum wiyetee hanif. Wahayni e makko ɗum ɗo, jokku diina annabi Ibrahima kan. Ɓaale ko en yamiraaɓe jokku diina annabi Ibrahima kan, awa en yamiraama on ɗum sunningol. Ɓe maaki o yustahabbu no yiɗa an yakuna al khitanu, no yiɗa laatagol sunningol ngol fi yawmi sabi'i, ko ka balɗe jeɗɗi, lil mawludi wonande jibinaaɗo on. Balɗe jeɗɗi jibineede on, nden ñande o foddi e sunnineede. C'est pourquoi no e muɗum yaccagol e hittingol e moƴƴere, Allah to ɗon yamiri en fastabiqul khayrat. No e muɗum kadi hayfinangol boobo on muuseendi ndin, siko fewon ɗon haray ɓurata anndugol muuseendi. Li hadis Jabiri, sabu hadis Jabiri on, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, wonde nelaaɗo Allah on aɓɓa. Ɓe hirsani dammol, anil Hasani nga e Hasan, wal Husayni e Husayni, ɓiɓɓe ɗiɗo Seydina Aliya ɓen, wa khatanahuma, o sunnini ɓe, li sab'ati ayyamin, ka balɗe jeɗɗi. Boy noon ne sikka Al Hasan e Al Husayni ko siwtaaɓe, ɓe wonaa siwtaaɓe ni. Ko woni duuɓi ɗiɗi wonaano hakkunde maɓɓe. Ko wona hitaande e lebbi woni hakkunde maɓɓe. Ɓe hecciraa ko yaata duuɓi ɗiɗi, ko ɗum waɗi buy sikki wonde ko siwtaaɓe. Ɓaa oya wiyaama Hasan, oya wiyaa Husayni. Donc, haray almuhim, no yiɗaa yo mawɓe fayɓe, no yiɗaa booboɓe yo ɓe teddine, surtout hella ka worɓe, balɗe jeɗɗi ñande ɓe femba nden, innde nden feññina, no yiɗaa nden ñande yo ɓe sunnine, no e muɗum hittingol e moƴƴere, no e muɗum hayfinangol boobo muuseendi. Amma enen ko tawɗen kon nokkeeli goo ɗum no mareede haa heɓa duuɓi, ella alaa en wiyata no harmi. Ɓaa ɓee ɗoo tigi ko wii kon ko wistahabbu no yiɗaa. Ɓe naal no waɗɗii. Sakko wona mo a waɗaal ɗum haray no wondi e junuubu. Ko ɓe maaki no yiɗaa. Si tawi ko yiɗaa ɗum, haray a mo waɗaal haray yon ɗum junuubu fawaaki mo. Mo waɗaali fewndo ɗon. Mo waɗaal non few, haray junuubu no fawii mo. Fii honɗum si tawii hella worɓe ɓen, si tawii hara wonii gorko sunninaaka, haray laaɓal makko ngal timmaali. Fii honɗum ngil guril, suddungil safa ɓuuri ndin. Goɗɗo waawataa heɓugol laaɓal timmungal si wonaa ngil guril ɗon iway. Fii honɗum si on tigi bawlii tawi ngil guril ɗon, bawle ɗen maroto honto? Ka nder guril. Bawle ɗen maroto ɗon. Nde on tigi watti tuuba mum mban wo ñoƴƴi, bawle ɗen sinta ka conci ɗin. Si conci ɗin tuuni, laaɓal ngal timmata. Si laaɓal ngal timmaali, julde nden timmata. Wa kadhalika, si ngil ɗon guril iwaali, goɗɗo waawataa dakimitagol sonna makko, renndugol e sonna makko, si ngil guril no ɗon. Ko iwgol ngil ɗon guril waawata timminde dakamme ɗen. Si wonaa ɗum waawataa, wano o anndiraa non. Ɗum ɗon ko so'a, ɗum ɗon ko huunde anndaande. Donc, haray ɓe holli no yiɗaa yo boobo on sunnine ñande balɗe jeɗɗi jibineede makko. Haray sonnaaɓe ɓen kadi no yiɗaa kamɓe kadi ɓe sunnine. Sonnaaɓe ɓen kadi ko ɓe teddine, kamɓe kadi ko teddungal wonande ɓe. Wota ɓe tewta ko porto ɓen arɗo wi wota ɓe teddine. Ko won tun ko yo hawrine. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no arno e konnguɗi wonde ɓe seenino Madina, ɓe tawi no waɗeede ton kadi. Ɓe tawnoo no waɗee ton sonnaajo wonɗo teddinde rewɓe ɓen, ɓe yamiri mo wonde ko yo hawri. Wonaa yo o taƴiwa few. Wonaa yo o meemu dow tun. Ko yo o hawrin tumbo, yo o hawrin. Yo o hawrin. Mbiɗa wattinira ɗon kay yottike e an wonde no woodi e sonnaaɓe, si tawi ɓe teddinii jiwɓe maɓɓe ɓen, ɓe teddinii ɓe, ɓe ño'ay awra on. On yaafoto. Yottike e an wonde no woodi waɗayɓe ño'a awra on, tawa ko beru ka bawle yaltata tun ɓe accata. Fii haa wota jiwo on bonu. Fii haa wota jiwo on bonu, ɓe ño'a awra on. Tawa o waawataa bonugol. Ko ne on tigi jomba o wonta kadi problème fii hettoygol ɗum ɗon ka taa fo o naɓe labutaani, ɗum seeke kadi ñawnde kadi. Ɗin gaaraaji itte ñawnde kadi. Haray wonaa non Lislaam wiiri yo yimɓe ɓe reene e jina. Wonaa non Lislaam wiiri yo yimɓe ɓe reeno e jina, naa non few. Haray ɗum ɗon wonaa non. Hay si tawi kamɓe ɓe yi'ii ɗum ko moƴƴere, haray ɗum ko lunndii ɗum e sariya Allah on. Ɗum ɗon haray gasirta non woni few, na huunde labaande non. Ko ɗum waɗi hiɗen rentina yimɓe ɓen e waɗugol ɗin ɗon piiji. Ɗum ɗo wonaa ko duwa few. Donc, si tawi woni on tigi jibinanaama, yo o sunnin, o acca ɗon waɗugol ko Allah udditi ko, yo sen uddugol. Labiraaka non, yo Allah hawtin e sawaaba. Wa an Ibn Abbas, eggaama e Abdullah ibn Abbas. Qaala, o wi, sab'atun, piiji jeɗɗi, mina sunnati, ko jeyaa ɗum e sunna, fi sabiyi, fii boobo, e boobo on, yawma sabi'i, ñande balɗe jeɗɗi ɗe. Ka balɗe jeɗɗi ɗo kadi, woɓɓe no lurra ɗo kadi, woɓɓe kontata ñalaande ko o jibinaa ɗon. Yaa anndu tun, si tawi tun a lanndaama ko honde tuma boobo on jibi, honde tuma ɓeyngu ma jibini, ko e talaata. Si tawi a wi'ay ko e talaata, awa ko e alarba woni, ko e hannde, ko e tenen woni balɗe jeɗɗi. C'est pour que a wiɗa ko e talaata ko go'o. Si tawi tun a wi'ay ko e talaata o jibini, ɓeyngu ma jibini, annda awa ko e tenen woni sembugal ngal. Ko e no ɓeyngu ma jibini, ko e dimanche o jibini. Eyo, ko e dimanche ne, awa ko dimanche o fuɗɗoto kontude. Si tawi noon a wi'ay ko e tenen, enen noon julɓe ɓen, ko ɓuri jomhu dental karamokooɓe ɓen ko ɓe wi'i, wonde ko jemma on adii honɗum ñallal ngal. Bi ma'ana, si naange muti, ila ka naange muti ɗon e dimaasi, si naange muti e dimaasi, yaa anndu on jemma aroowo ɗon ko jemma lendi on ari. Si tawi woni ko e nder dimaasi, ñallal ngal dimaasi on o jibinaa, ado naange mutude, hare ko e samedi woni innde boobo, innde ka innde boobo on feññinte o hirsane dammol. Amma noon si tawi woni haa ƴee e juulaama, haa futuro feƴƴi, haray ko jemma honɗum heɓi ɗon? Jemma mo ari e mum on ɗon ko jemma honɗum? Ko e jemma tenen o hawri e mum. Hay ɗon ko e dimanche woni innde boobo on, yo Allah hawrinin e sawaaba. Donc haray ɓe holli wa an Ibnu Abbasin qaala wi sab'atun piiji jeɗɗi mina sunnati ko jeyaa ɗum e sunna fi sabi e boobo yawma sabi balɗe jeɗɗi jibineede makko. Ɓe linti e majji ɗiɗi, ɓe lintaali jeetatiiji heddiiɗi ɗin, e kan, e joyji heddiiɗi ɗin. Ɓe maaki yusamma, innde makko nden wowle feññine awa, wa yuhtanu, o sunnine. Ɓe lintii ɗii ɗoo nder piiji jeɗɗiiji ɗin, tatiiji kan e joyi jeɗɗi heddiiɗi ɗin ɓe wowlaali ɗi. Ko ɗum waɗi ɓe alhadis, hadis on himo ka honto? Naka Tabrani fi Awsat. No ka Tamamil Minna ka nder deftere ɗon kadi mo ɗaɓɓiti ɗon o yiya, yo Allah hawne sawaba. Wal hadisani, ɗe hadiseeje ɗo ɗiɗi. O eggaaɗo e, oy kan. O hadis mo tawtara no yewti fi Alhasan Huseyni ɓaawo ɗa. E o asar eggaaɗo e Abdullah ibn Abbas ɗo. Wa in kana, hay si laatike fi kullin no e kala hadiseeje ɗe ɗiɗi, minhuma e majje kanje ɗiɗi. Wa in kana, hay si laatike, fi kullin no e kala, minhuma e ɗe hadiseeje ɗo ɗi da'afun lo'ure, bi maana hadiseeje ɗi no lo'i. Lakinna ko woni ahadal hadisayni, gootel e hadiseeje ɗen ɗiɗi, yuqawwi no sembina al akhara oya. Sabu hiɗen anndi ɗuuɗugol ɗate hadisi on no sembina mo. Isman tawno makhrajahuma, yaltinirɗe hadisi ɗen ɗiɗi mukhtalifun ko lurruɗe. Wonaa sanadu gooto ɗe ardi. Wa laysa alaala fihima e hadiseeje ɗiɗi muttahamun tuumaaɗo. Tuumiraaɗo penaale, fenaande sabu ko ruttirta hadis. Ɓay ɗen anndi rutteede hadisi on no wona sabu wonde e sanadu on, no wona sabu wonde e, no wona wonde e yuwgol filliiɗo on. Saqtu min arrawi aw saqtu, fukkagol sanadu on, maa ɗum honɗum aybingol neɗɗo filliiɗo hadisi on. Ɓaa non ɓee ɗoo, o hadisi ɗo, ɗii ɗoo hadiseeje ɗo ɗiɗi. Hay gooto e majji ardaa e oya, rewaa laawol gootol. Ɗum tindini o hadisi ɗa sembina o ɗa, yo Allah hawnu sawaaba hawnaaki tawa e faamaaki moƴƴe, ko wiyetee muttahamun ko tuumaaɗo. Yo Allah hawnu sawaaba, wallahu a'la wa a'lam.